assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe ɓoggel smart on calminama on juurama on donama on ñaganama Allah moƴƴere. En calmini bandiraɓe fof kuuɓal en juurima en duwi men ñaguima duwaw. Mboɗo sikki ko won namdiɓe oɗo systéme holno waɗi to woni message éphémère o. Sa neldi message comme groupe walla hakkude ma e neɗɗo tan taw so woni 24 heures message o e fisto walla 7 jours walla 90 jours message uji e fisto walla nelda neɗɗo photo so udditi photo ngo e fiso ko ɗum oɗo musidɗo biyeteɗo Ablaye Ly waɗi e wolof woodi namdeɓe yen mbattu ɗum en pular ɗum gonɗen wadde joni inchallah. Alors sa kiliki so woni groupe so woni koye groupe sa kiliki joni comme ɓoggel smart joni sa kiliki inde groupe e jippo ha ɗo winda message éphémère. Mboɗo sikki tan on jii nani ko ɗo mon jom waɗi message éphémère koko waɗi message éphémère désactivé. Voilà koko waɗa désactivé quoi. Mon jii less yeeso muɗum no waɗi way kono montorel ni woni ngel ɗo montorel woni ko message ɗi ganduɗa koko dokka temps ne waɗi ɗo temps dokkuɗa ɗum so yettima message ɗi gefisto. Alors holno waɗirte activé an clique ɗo sa kiliki maw hokke nani message maw hokke nani on jii 24 heures 7 jours et 90 jours 24 heures 7 jours et 90 jours 90 jours mboɗo sikki woni lebbi tati 10 jours woni lebbi tati sa ɗum activé joni exemple 24 heures o joni somi kiliki ɗo waɗi active 24 heures sa yalti ma holle wonde waɗi activé o jiiɗo joni nan holluma message éphémère activé 24 heures pour 24 heures sa jippima ni e groupe e ma holle ene waɗi activé nani nani wima joni a waɗi activé oɗo fonction quoi. Mboɗo sikki o woni première fonction kadi maw holle signe goɗɗo wonde koko waɗi activé pour so jomum waɗi ɗum activé yijjiti maw holle sa ƴeewi so woni ko hakkude ma e neɗɗo sa ƴeewi walla so woni koye groupe dow ɗo ma yini waɗi way kono montorel ni less photo he ɗo nan ɗon ɗon jiyani montorel nan ɗon ɗon jini waɗi way kono montorel ni firti ko message éphémère ko baɗɗo activé. Voilà mi yahat mi waɗi ɗum désactivé parce que min fewano ɗum activé. Voilà ɗum ɗo ko ɓe ganduɗa jomum yiɗa téléphone mum heewa yiɗi ko sa fof téléphone mum waɗa vide sa waɗi ɗum activé sa fof vidat téléphone ma e fisto hoore mum quoi sa fof sa waɗi ɗum joni activé groupe aji mbaɗa hono am ni aɗa heewi groupe aji aɗa wawi wadde activé groupe aji ɗi foof sa fof effacé message groupe aji ɗi. Joni noon ɗum ɗo goɗɗo keddiɗo ko holno neldirta photo mi nelda Demba Diallo photo so Demba Diallo yi photo ngo effacé mbaɗen mi haala noon ɗum worata. Alors comme ɗo joni oɗo groupe mi yiɗa neldude photo taw so photo ngo soɓe jii kongo effisto photo ngo noon sa neldi addata photo addata ko bindi comme bindi so jomum kilike bindi photo ngo udditto kono noon photo ngo effisto. Exemple tan exemple photo exemple oɗo voilà mboɗo sikki on jii voilà exemple oɗo on jii less ɗon ɗo manda so mboɗo wawi wadde ɗum ɗo mbo wawa wadde par ce que ɗum ƴeeɗo windi yeeso ga yeeso ɗo sara ɗo winda envoyé ɗo sara waɗi signe baɗo ko envoyé nan ɓe kono montré ni waɗi 1 sa kiliki ɗon on jii on ƴetti joni somi neldi photo ngo warata ko dani comme bindi are moɗo photo ngo are mon kono kala e mon ko onon wonɓe groupe WhatsApp ɓoggel smart ɓe kala guddiɗo photo ngo effisto kala hen guddiɗo photo ngo effisto photo ngo nani voilà nan windimi waɗi envoyé photo kono kala guddiɗo photo ngo waɗat effacé. Mboɗo sikki on paami ɗo hen. Troisième truc ko italien mbiyata truc ko troisième truc ko wadde message favori
comme joni message Demba Diallo ɗo ñoƴƴum ho jaggama hoodere nde ɗum woni ɗo dow ɗo mo jin waɗi hoodere sa kiliki e hoodere he message o yeehi favori janggo saɗa yiilomo on jii message o yeehi favori janggo saɗa yiilo message o sa yeehi favori tan a yiyat message uji voilà sa yeehi favori voilà favori message favori mbanmi o joni pour jiitoyam sa kiliki ɗeɗo toɓɓe tati non sa yeehi e ɗum ɗo he sa yeehi e kilike inde groupe mo ji less ɗo sa jippima ma yin waɗi message important ko waɗata message important oɗo ɗo sa kiliki ɗo message o yaltat message Demba Diallo o moni nani voilà so janggo ari joni so woni gonɗa ko groupe kewɗo message won message mo jiɗɗa moftude hen wanmo favori tan sa waɗimo favori normalement hay sa efisi message uji saɗa efisi message groupe ɗi message favori o fotani o efista kanko quoi normalement sa arti favori gar foti tawan mo hen quoi voilà on calminama on juurama on duwanama on ñaganama Allah moƴƴere somin mbari wadde vidéo tan on mbaɗa namde après min mbaɗa hen vidéo ji inchallah